on calminama on juwama jettama jetto jogidol fuɗɗima wala ko haaɗi e yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala ɗo woni yo jaam kisi Allah gone muɗum yewtere men adorande ko faati e gande men Baleebe fina tawa arti ɗo ngam artande on e yewtere wannode ɗo taw ko Thierno Amadou Sow wanno ɗum hewɓe mon noddi kalde e makko noddi men kalde e men woodi kadi ko namniti hen jiiɗi famde hen watti ɗo lawol gongol kanko Thierno Amadou Sow kanko woni koɗo men eɗen mo bisimilla makko kono ɗum ko tan eɗen gandi leydi ndi hande o ina wonde e faare mawde oɗo rafi biyeteɗo hono coronavirus mo ganduɗa yalti koɗo leydi Sine naati e Afrique kadi naati e Sénégal ha tengti banggue Touba o hande o no waɗi faye o ñalawma hande ni mawɗo leydi ndi noddi bato pattam lamu to galle lamago ngo yewde hol peeje poɗɗe waɗede beele ina oɗo rafi ne wawa ustade walla holno gasirta ko gonga noon peeje mbaɗama hen guila e safroɓe ha e jertanoɓe kala e jamma ñalawma suba e killamu ngone daari hen dande tinde no fewi jagore kabtanade cellal ono daari hen kono nden faye ñagoto Allahu lamɗo yo Allahu lamɗo baddilanen ɗum non Thierno Amadou no gasa taw ngol won lawol tata ɓiwol mbeɗa heewide so tawi neɗɗo ari e ayaw haali ko faate gande men fina tawa yeehi arti Allah ne wela kono gongana tawa wonko Allah waɗi hen noon amin ñaago yo Allah waɗ ɗum hono gandal moƴƴal ummade biyeteɗo hono Izuka mo leydi Nigéria ha Seyni Wadago mo Burkina Faso ummeɓe guine Thierno Ibrahima Diallo en ala mo rewano ɗo to banggue sernaɓeɓe kono noon kala mo yimɓeɓe namditi kala mo yimɓeɓe cohli min gaddantuɓe nde wonno emi yiyen koye mabɓe noon en yetti Kono Sow jeeɗa cuuɗi men bokke mo tawa e toon nde wonɗo e kaldi Thierno Hawa mo nama en ina tawa yewtere nde jogui kaɓe ɗe ko Samba Diop wonɗo e Mansour Sow Thiat Thierno Amadou Sow ko aɓe foof calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين يا رب أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة ومن وهول السهوات إلى جنات الخلوبات Thierno Abou Diop mina salmina denndaangal kala gonɗo mo waɗa suivre o chaîne Piindi TV mina salmina goto kala inde mum e yettode makko dendi min ñaaguma noon ɓeyda dande seeɗa haade liiluɓe ananɓe wiide Thierno Amadou mataw hajitaki ko wonat ɗum ko oɗo rafi gonaɓe ko haki rafi doctoreɓe kono waɓaw so joli haade guila e annabaɓe sa fo rafuji bani ina joola ina waɗe dowuji ina ñaague haade men nadde yewtere men nde so tawi an e hoore maɗa rewindi oɗo rafi sa wiyama holko mbatta hen beela wajoto walla ne waɗi duwaw holko mbiyata bandiraɓe eyyi ko comme ni no kalirɗa en ko nattu mo gandanɗane ko Allah jippini rek te nattu si jippinama kam ko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam haali lam yanzilillahu da'an illa wa lahu dawa Allah jippinani manam jangoro mo gandanɗane mo dañani ko safri en kono kala ko Allah jippini rek no waɗi ko safrata en Allah noon manam ɗum no heɓatno sa Ayub ay Allah mbo haala e alquran Ayub ɗum manam rafi ɗum en heɓe mbino ɗum kanko e hoore mum ni Allah mo en siftiraneraɗo waskur abdana Ayuba manam nde mayen rafi memi ɗum ha ɓandu mum ndu fof wonno ɗuma en manam wonno pawgal joom Gannde tafsir ko mbi manam ɓandu ndu ɓernde nde rek wasno dañ haydara mais ko wona e ɓernde nde fof dañno pawal ina heɓani importane e ɓandu ndu rek mais hay dañal mum hay leydi ndi o hotno fof no wonno musiba mo gandanɗa ne yanino e dow makko mais nde yani e dow makko ne Allah haalani ɗum lawol ngol elewata urkud billillika haza muhtasalun baridun wa sarabun manam a jektat koyngal ma lappa e leydi sa lappi e leydi ɗum ko funtata ɗum ko longal wonate ɗum ko yarate wonata manam ɗum sa waɗi hen kamin wonata ko safranma e ɗum sa laari kon comme Allah tegino en idiɓe en nelaɓe en manam waliyaɓe en goto kala Allah manam jippinta nattu mais si Allah jippini nattu o laarat ndax
ɓe jippini nattu o manam ɓe ma ɓe beltoye ɗum walla ɓe beltota ko hen par ce que yallah mo haala wasbira bassir sabirina alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nelaɗo mouhammad ɓe gandanɗane si allah tigui ɓe nattu manam ɗon nattu wonata ko metti ɓe mais koɓe kalata ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun comme ko nattu noon goto kala mbo foti manam rutto e allah no ruttotota e allah noon manam wadde tuub e hoorema te kala ko woni ñaagule ko mawɗa ñaagoɗa pour allah walluma e ɗum pour ine wasma heɓ ine wasa heɓ manam ko famille ma wasa heɓ innaɓe ma eyyi mais noon comme ganda ko gandal sa yi wot kayfiya mo gandanɗane ko pour ɗum rek kala ɗo gandanɗane mayen pamgal no toon jippi manam musiba no toon jippi ɗum sa waɗi hen ma allah maynanma hen ma allah waɗanma hen fanqdal woni e ko ya allahu o windat in ko kayfiye goto mais kayfiyaji wat façon ngaji ɗiɗi si kayfiye goto o manam ɗum ko pour siɗa in looto way kayfiye goto o ɗum ko pour siɗa in jangga ɗum ko ya allahu ya allahu ya allahu laabi tato manam mbiya ya mouhammadun waɗa ya khadiru ya khadiru ya jalilu ya sakuru ya sawabu biya sawadi ya sawabu ha pare ba kun fayakun nasrun minallahi wa fathun qarib wa basiril mu'minin ɗum manam wot gande ɓe gandanɗane sa windi en tawi kal lotto tawi ɗa janggi en sa janggi en laabi tati sa fini a wufat ndiyam sa wufi ndiyam e hunkoma mais a janggani e hakkille ma sa janggi en hakkille ma laabi tati sa waɗi en subaka kala manam on ñaw si ari allah mama wawi no wawi mais si tawi mo gandanɗane noon in heeɓi ɗum ha paari ɗum noon wot ko gandanɗane pour neɗɗo daña en ɓeyo komo so on heeɓede olo so heɓama o wimami ko sey si mboccimama heeɓe sa waɗi en kam an kam a jidataɓe a jidatake hen mais si tawi ko o bindeteɗo kam on mbo yaɗo e mourabba te mourabba goto ni no e natindirte ɗum a wawa en haalan mais a windat sa windi ni no mourabba wata kala badduɗo en lo winde en ñanade ajjuma sa windi en ñanade ajjuma lotoɗa en a waɗa hen ɗiɗi goto a lototo en laabi tati goto kuma en sa waɗi en kala ko gandanɗane ko ñawu manam si jippima allah nama hen wawi funtin hete a heeɓi en noon ɗum sa waɗi en allah nama hen wawi yaltina ha en laaɓa ko ɗum dal woni ko gandanɗane ne en tottira kala mbawɗo en wadde so waɗi en ma allah walla ɗum ha ɗum e heɓata ɗum amin ceerno amadou o jarama yo allah jaabo duwa o ɓendaɓe nana paama ɗum allah ittane rafiji ɗi e jewtoma dewɗe ɗo de min ganda an téléphone ngaji keɓɗa fadde ujunnaji joyi jeegom neɗɗo yeeɓi leppima wonko ɓe kaala hen won nodduɓe mo nodduɓe min kono ga banggue amen ga min nodduɓe ɓoɓe hewde mbi ko somin namdoma yomin garta banggue lekki ki ko gonga banggue ɓano ayeji ɗi kono koɓe mbanno banggue lekki koɓe ɓoyi ɗum abboyade an hande o to banggue lekki e to banggue sifaji lekki ɓe kaali hen banggue dawle kaali hen banggue rewɓe meeɗa dañde walla dañoɓe ɓe jogotako hol leɗɗe cafirta ɗum haysa haalani foof woda kalɗa hen seeɗa ko waddi ko maftana hoorema eyyi aɗa andi ko comme nino kaaliɗa hen banggue leɗɗe manam ina won gandal ngal gandanɗa neɗɗo simo hen haala nino gandal asrar yaajiɗi ko way nino ko bindi khatim nino en yaajiɗi nino en dañi damuɗe kewɗe sa yeehi ha ɗino khatimaji ɗi sa yeehi musalla khasali e ɗin foof nino damuɗe ɗe jaajiɗi sa yeehi e lekki ni noon damuɗe ɗe jaajiɗi joni noon lekki sa laari lekki nino alquran wallirta neɗɗo o daña haaju ganda binda alquran totta ɗum alquran walla ɗum noon lekki ne wawi wallire neɗɗo lekki ne wawi wallire neɗɗo si o heegama o ñama hen ina nafa ɗum si o fawama so heeɗi o ñama lekki ki eyyi no wawi so faama yo safro hen eyyi so faama yo safro hen so yiiɗi haaju ne so dañi haaju so tiiɗi lekki ne ɗum wawi walla so dañi haaju kadi o eyyi par ce que aɗa andi lekki sa yi lekki manam ko nino yimɓeɓe goniri tagaɓe noon lekki ne taga par ce que sa yeyi nenaɗo mouhammad ne o noddi e bollawol allah ko Buseyri wi hay lekki manam jaabi ɗum wa jaat li dawati asjaru sajidatan tamsi an sakhin bila khadamin nde o noddi lekki ar nde lekki ari neɗɗo ar lekki ar fof ari kala ko taga rek ari notima nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum noon taki lekki manam dañi barke joni noon lekki hono en dañiri barke par ce que sa yi manam lekki e hoore en ne dañi façon ngaji lekɗe kewɗe comme ni no mbirnomami min andi an ko heewi ma faamu hin par ce que ka pullo sa yi lekɗe manam ko façon ngaji ɗiɗi hen dañi hen
e façon ngaji didi lekki dañ hen say dañde de giye e dañani giye dañde de giye de dañani giye dañde de giye woni ñaas dañde de dañani giye de woni ley joni non sa laari non woni yande lekki so tawi da ñaawi ya e hada walla no yettete yettode mum e hada andi neddo dañat inde dañay lekki dañat inde daña yettode pour ça pour o wawa andune o ko Abou Diop parce que yimbe be si be kewi do hande yimbe fo nandi ay goto kala yimbe fof si tay goto kala dañani inde sa idi noddu pour nodda hen goto problème dañat parce que sa rewani inde sa noddi rek be fof nototoma mais sa wi Abou Diop yimbe be ko be kewi ma Abou Diop kam notoma parce que inde de ko e makko woni joni sa laari non inde lekki de lekki manam dañat inde mais ni inde dañete inde non inde dañere yettode don biin mam yettode de dañde giye fof kambe woni ñaas de dañane giye kambe ngoni ley den jotale ko wadi manam inde de yettode de dañi hen faida woni sa ari e lekki pour dabbude hen pour ko nafi neddo manam asal minat lekki ki mais sa termini ki asal minat ki jobaki parce que comme POULAAR sa ari e lekki ki gandanɗa ne gi ko dukume sa ari a salminat in dukume sa salmini dukume ha pare mbiya nam ley mi ari e ma jaɓɓuɗi jawdi si tawi ko udditgol neɗɗo walla yekkitgol neɗɗo a faami walla dañana mbaɗala neɗɗo ha daño manam bayre ko garata sa ari mi ari e ma jaɓɓuɗi jawdi e dañal e uddital e weltare joni si tawi lekki ki noon ara pour wallu hen neɗɗo daña uddito walla o yekkito manam a addanat ɗum ko wayni no séritia yobbal eyyi sa ari noon ko meew gaddarta ko ranmi manam meew mbaɗata e hunko ma sa waɗi meew e hunko ma sa salminiki ha paari a waɗat sa waɗi ki jat ha paari sa waɗi jati ki ha paari calminɗaɗi woni cefi ɓe jati ɓe cefi eyyi joni a tutaɗin e lekki he joni sa tuti e lekki he siɗen itta hen siɗen ko walla ko mballata hen joni sa laari comme nino mbiyemami comme dukume ko lekki ki gandanɗa ne mawɓe ɓe en gandi manam baafe dukume baafe woni bamlefi eyyi baafe manam no hana andi POULAAR o baafe ɗe dukume baafe ɗe jippima manam ɗe jahata hay si hendu ari si wifi baafe ɗe si ɗe jeehi kala ɗo baafe ɗe ganduɗa so hendude wi so bamlefi ɗi caami kippima hendu hewanɓe nawde si hay si hendu naɓi artirat eyyi si joni si artiri hen sa yi ko takki hendu naɓata baafe ɗe walla si yeehi artat on liggey ne hen waɗe liggey mo gandanɗa ne pour neɗɗo mo gandanɗa ne o joɗotako o yahat rek sa yiɗi ɗum ñi place goto on kayfi ene hen liggey neɗɗo mo gandanɗa ne aɗa dañi joom galle ma walla aɗa dañi debbo ma walla aɗa dañi almuɗo ma mo gandanɗa ne ko dogowo rek ɗum on kayfi sa waɗi hen e on dukuɓe manam sa ari sa waɗi hen kanko ma deeƴ hay en dukume neɗɗo mo hen waɗa neɗɗo mo hen walla neɗɗo pour uddital par ce que sa ari lekki ki sa fetima ni manam sa foti baafe ɗe ni poɗɗa beddiɗa caggal poɗɗa nano bedduɗa caggal sa waɗi hen ha lim goto sa waɗi lim goto sa hucciti e baafe ɗe joni a laarat ɗe leeliɗe ɗe waɗi dow e kippiɗe e yiɗe gajjiɗe manam haɗa hen wawi yekkide neɗɗo haɗa hen wawi uddide neɗɗo mais ɗe kippiɗe haɗa hen wawi yakkat neɗɗo haɗa hen wawi uddu neɗɗo ɗen dukume sa laari ne ki lekki biyete ki soto min dan wiyete ko amen ga soto ina wiyete min andi haɗa POULAAR o kam ma gandu sabu joni soto ko lekki ki gandanɗa ne in tawat lekki manam in tawat lekki in daroga in fuɗa gaga won tawnawi eyyi manam ko lekki gandanɗa ne ko façon lekki gandanɗa ne tawat lekki ñiɓo e dow in woni pawnawi eyyi sin darima e dow in haɗa andi pawnawi lekki kala ko jiiɗa rek dañat ɗuma en ɗaɗi kala lekki ki jiiɗa ki dañi ɗaɗi mais joni so tawi lekki arima ñiɓi e dow lekki hono jiirta ɗaɗi ɗi randi ɗum ko caɗele wonata joni no jiirta ɗaɗi ɗi noon ɗum ko gandal ko jati ki gandanɗa ne sa ari a waɗa ɗin a laarat ɗo cetal ngal hanam a laarat cetal ngal ɗo ngal rewi sa laari cetal ngal ɗo ngal rewi a laarat ɗuma hen ɗum manam sa laari hono wiyete mom cetal ngal cigal ñande noon ceerno addino koɗo hollira ko wayno salmbo ndu ino moƴƴat noon sa addi kala gongol hollira eyyi ko ɗum way sa laari ɗum hen ɗum manam cetal ngal mbeelu cetal ngal manam cetal ngal mbeelu cetal ngal eyyi joni sa laari mbeelu cetal ngal sa fottidi ɗon ɗon en timi koto sa asi ɗon tawata ɗum hen ɗum ɗon tawata ɗaɗi ɗi joni sa ɗati sa tawi ɗon ɗaɗi ɗi ɗum ne wot kayfiyaji ɗi gandanɗa ne hen liggete
kayfiyaji gandanɗa ne hay ɗum ko wiyete niɓɓinirki neɗɗo mo gandanɗa ne haɗa liggoye liggey mo gandanɗa ne a yiɗa yimɓe jiima walla yiɗan ɗum niɓɓinirki ne hen liggey mi annda faami ko mbimami niɓɓinirki mi faami e paami pulaar ma paamu eyyi joni niɓɓinirki ne hen liggey e manam pour neɗɗo ne daña probléme manam kunude haala manam pour ñifa haala aɗa dañi probléme mo gandanɗa ne yimɓeɓe ɓe hen kaala jiiɗa haala ka deeƴa haala ka deeƴa eyyi ɗum sa ƴetti ɗaɗi ki taƴƴa hen pacce tati joni sa ɗaɓɓirma hen sa ɗaɓɓi laaɓi kefa hen sa joni sa heefi hen ko seeɗa funtata hen joni sa ƴetti seeɗa ɗum ko funtata hen a ƴeftan e wafre guerte manam wafre guerte sa utti guerte gufu guerte yo sa ƴetti ndufu guerte manam ƴetta e nana en gaga ndir ha ɗum ena ƴetta ndiyam mbaɗa hen hen sa ƴetti ndiyam mbaɗa hen woto ndiyam zamzam mbaɗeteɗa men ɗum sa waɗi hen ndiyam zamzam ɗum ne wawi wallu neɗɗo e ko manam kuule kewɗe ne hen wawi wallu neɗɗo ɗum woni ko wayno ɗuɗital ko wayno dañal yo ko wayno ko heewi ne hen liggey ɗum e on ɗumen soto joni sa laari ne ko wiyete ko nammari nammari ɗum ne yimɓeɓe faami nammari wiyata eyyi ko lekki ki gandanɗa ne kanko e alluki ne liggey ko heewi eyyi sa laari nammari e alluki ko lekki gandanɗa ne manam ɗaɗi ɗi cuuɗoto gaga nder par ce que sa laari hen won lekki gandanɗa ne sa ari hen sa yeehi directement e lekki he e less lekki he asta a yiyata ɗaɗi ki mais joni sa ari ha paaniɗa lekki ki 2 métres walla 1 métre ko ɗon gasata sa asi eyyi ɗon fudotoɗa as sa asi gabboɗa to to lekki sa asi toon ɗon jiyata ɗum hen ɗum garam gabboɗa to to lekki sa gabbi to to lekki noon toon tawata ɗum hen ɗum mais sa ari directement e lekki he gasare a yiyata a yiyata te sa laari ne woti hen ki gandanɗa ne kanki ɗaɗi ɗi ko subaka law jiyata hen walla ci nayi ci tawi ko jamano fulɓe manam nayi ɗi ci uddi nayi ɗi ci ittama si xesama humte rek sa yi a tawata toon ɗumen a tawata a yiyata eyyi ci nayi jeehi joni noon sa dawi haɗa nayi jahata sa yiɗi hen ɗaɓɓu ɗaɗi ɗi on heure jahata sa yeehi on heure sa asi a yiyat ɗaɗi ɗi mais sa acci ha nayi ɗi commence si gartine si ɗi garti fek ɗi jeehi sa yiya ɗaɓata mais si ɗi garti canggo futuro sa yeehi sa asoyire ɗum ne hot kayfiya mo gandanɗa ne na hen liggey e banggue kewɗe e banggue pawɗe yo pawgal yo banggue uddital yo jangde hen manam ko mbiyatmami dal ko lekki sa laari ne heewi secret ji gandanɗa ne na hen tene heewi gandal ngal gandanɗa ne na hen eyyi te sa laari ko mbinomami barke lekki eyyi sa laari ko yakkata ko lekki walla ko jahnata ko lekki manam na tagui e junggo neɗɗo manam junggo neɗɗo wot hen ko gandanɗa ne wot hen kollel ngel gandanɗa ne ngel fota même condi ngel on peɗeli kolli woni peɗeli peɗeli gandanɗa ne fota même lekki woni won hen sono mbaɗani walla mbaɗani ko to ɗum won waɗi ɓeydi nokkira noon par ce que wot hen kollel ngel gandanɗa si en mimi rek en yakkoto jafra Thierno Amadou beele lekki foof jogui tan ko peɗeli mum walla jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ko ni waɗirte walla ko ndu waɗirte walla ko ndu waɗirte non non lekki foof ni no nokkirte ko façon goto eyyi mais wot hen peɗel ngel gandanɗa ne memata si en mimi rek en yakkoto ko ɗum dal sa laari gandal condi ɗum ko mbiyatmi ñande kala sa nani sa yeehi ñaani wona haɗa andi ñaani eyyi koɓe mbiyata ko sa nani bindi mbawi condi wona to ñaani sa nani bindi mbawi condi wona e nder ñaam eyyi sa yeehi nder ñaani manam condi ko wawi ko manam kamin ɓuuri yawde bindi hay sa laari so tawi ko bayre siɗa hen liggo ni bayre siɗa hen liggo condi ɓuuri hen yaw ko jiiɗa ko kala hay siko bindi condi ɓuuri yaw ɗum waɗi noon kewɓe ɓe gandanɗa ne koɓe jiiɗata siɗen minen jokkodira pour yomi walluɓe e banggue leɗɗe yo banggue condi ɗum ɓe ɓurata yidde e woɗɓe gandanɗa ne noon ko affaire windi affaire khatim walla affaire wirdu ɗum ɓurata ɓe wel a jarama Thierno Amadou yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo e analyste Thierno Amadou Sow mo namni ɗon woni lawol makko tataɓol ɗo e galle he sen jumani siftinde bandiraɓe tan o wi lekki ki ala guiye ki yette ko ley wona mbiye li gamen gawno mbiyata ko li ɓe mbiye ley haade jiɓade hakkillaji bandiraɓe ko ɓuuri hewde Thierno Amadou toon to Saloum e toon to Niane to mbiɗa to hewɓe mawɓe no mbima lekki ko mbiɗa joni ɓayre walla dañal so tawi ko lekki koye lekki kecci waɗa ina hasi wona no mbiye so lekki ki yoori walla feƴƴama caral ngal maayi ina hasi so tawi neɗɗo ene wonno e laawol pewngol ina heewi dartade hay ɗaɗɗi so tawi taƴama wonno no jodata ina darto beele ɗum ene gonɗel mon to walla gonɗani non haɗa andi condi ko nino bindi rek mbayi haɗa andi neɗɗo kala ɗon gonɗa il faut ko haɗa ñaama
ada yara sa ñamatane a yaratane rek woni ma pawngal ar walla wonta lekkine ko non way manam ɗum ko liggontoɗa neɗɗo e lekkine ko non way manam neɗɗo kala mo ganduɗa wiyat mi yeehi e ceerno waɗanni kam condi mi lootima walla waɗanni kam lekki mi lootima huuɓi mi jaratani mina looto non ko ɗum waɗi sa yeehi moment goto jewta tati jahati no ñamirta jarirta ko noon poɗɗa wallu ɓandu ma e kam ina wuura e ko gandanɗa ne ko ñagude e banggue lekki walla ko e banggue ɗum en mais kala ko gandanɗa ne ko lekki manam comme ni no mbiyirɗa en lekki bindi condi manam il faut que ñande kala haɗa yaaha pour ina wawma wallu comme ni no ñamirta en no jarirta hewɓe ne mbiya mbiɗaɗo joni ñaan wuli ga e Saloum ha e Fouta nokku fof ne jogui leɗɗe ɗe ɓoyi wawde hutorade to diwan mon to onon hol leɗɗe ɓurɗon janggude e caggal mum holto janggoyɗa leɗɗe keddiɗe eyyi haɗa andi min koko mino mbiyanomami min ɗum ko affaire banggue lekki banggue leɗɗe sa arani ko heewi ni no pamin min koye banggue arabe e banggue jolfo jolfe noon pamin mi lekki jolfe eyyi mais sa arani min ko mbiyatmi manam sa arani jinnaɓam sengo mamam sengo yayam yo sengo bawam ala hen mo gandanɗa ne lewru nama e ha lamɗo salaire ɓe foof koye leɗɗe ɓe e wallugol yimɓe e janguirgol ko ɗum woni banggue mumen mais min kala ko gandanɗane ko hay hande somi yi Abou Diop nakam laaɓi ne ki lekki mbo hen dañi gandal walla mambo mo hen dañi gandal walla naggam min mami yaha mi tawe ɗum somi tawi ɗum mi lamɗo ɗum ɗum waɗi manam banggue ɗum foof kala ɗo gandanɗane banggue lekki ne hen ɓe ballotira lekki Allah nakam hen okki manam khibra goto mo gandanɗane par ce que min mi yewata gandal wiyete ko Saloum joni e toon ganduɗa ko nokkuji men haaɓoɓe walla fulaɓe kamɓe ɓe ɓoyi jogade ko gande kaptorɗe ko fate hareji e ko nandi hen ko jaabuɗa jomumen manam aɗa andi neɗɗo manam won hen kewɓe ko gandanɗa ɓe kalata rek mais koɓe kalata ko espèce commentaire rek wonata comme banggue ɗum woni spécialiste mumen sa yeehi Fouta ɗum woni spécialiste mumen sa yeehi Saloum ko ɗum sa yeehi joni jolofoɓe mbiya ko danewal ko longal naggam on sa yeehi Fouta on joni ɗo ko namelnaji ko hay so woni ministre ma tan jogui jubbande lekki ne waɗe poche muɗum eyyi ayi min no hewani manam siko Fouta hewani banggue ɗe gandanɗa ne yimɓe mawɓe ɓe toon ɓe liggo e wallu lekki temi natodirani e mumen ha mi anda e gandal aweti Fouta no fewi hay kala ko gandanɗa ne neɗɗo na toon par ce que min woto mawnirawo bawam mbiyete to oko Amadou an wiyete manam ala ɗo gandal manam ala leydi e nder leydi Sénégal ala leydi Mauritanie leydi Mali gandal ngal gandanɗane o natani e lagde o jangga hen ko gandanɗane na yaaji te min ko heewi e ɗumen heewi ko jangumi ko e wallu condi e leyɗe ko kaye mum ñanguel ɓe ko ñanguel men mais noon kala koɓe mbiyata ko rek manam ɓe Allah no wawi okku Foutanaɓe ɓe ɗum wona spécialiste mumen sa yeehi manam Saloum ɗum wona spécial mais Allah ne mo wawi wallu mo gandanɗane goto kala o jangga e kañƴi fannuji kala mais noon mi e wona Saloum tan wona Fouta tan mais ɗen bangde fof mi natidiri e mumen ha Allah okki kam ko gandanɗane ko wallu condi e wallu mayin Thierno Amadou Sow yewtere men nde woni koye naywude kala o wi ko imaji keddiɗi kewani ɓendaɓe ne jarnoma no fewi jarnoma no fewi wawde laɓɓitinandeɓe walla kurguli joguinoɗa wonde nanta POULAAR kono haalama eɓe paama no fewi Thierno Amadou hol sirlu joguinoɗa lekki beele ko nunɗal ma walla ko yarlita e ma walla ko gandal ma walla ko ɗoftade ko jangguinoɗa ko ha ko ɗum saabi sa sabobini mi wiyani foof ene daña kono hewɓe hen ene mbiya ene jiiya hol sirlu ma manam ko gandanɗa min ko janggugol janggugol mi tawi in manam mi tawi in mi ronima en mi janggi in a tawi a woni kono a janggoyi eyyi par ce que ko ɗum woni probléme par ce que aɗa andi min nde janggatmi école ko iti mi janggu gaccumi hen hakkille matiére goto ɓiyetode almul ahya nde ɓe jangi almul ahya ɓe mbiya har yetta nafta sun nabat manam har leɗɗe ɗe ɗe jeyata ɗe poofat walla ɗe poofata leɗɗe poofata eyyi manam daɗe poofat walla ɗe poofata kala leɗɗe guinnaɗe e poofat mais joni hono en fofirta e janguiri yetta nafta sun nabat ala tariqati songor tariqati songor ɓe lamdi o wi fata hadu sarjiyat sa yi kala leɗɗe ɗe guinnaɗe sa yi ƴetti wafre nde
sa wakliti wafrende hakkunde wofriti e sa e cebam he sa laare e cebam he woto hen ɗumen ko gandanɗane ko ɗon kala lekki ɗi guinɗane ko ɗon fofrirta joni ne gaccimi ɗum hakkille noon hen mbaɗmi gaccumi hakkille ne ngol lawol ko lawol ngol gandanɗane yiɗ weeɓani il faut que neɗɗo si yiiɗi hen nafnit jangga il faut ko o jangga si yiiɗi hen nafni neɗɗo il faut ko o jangga hen te haɗa andi neɗɗo o wawa dañ gandal e leɗɗe rek te o dañani gandal koode manam ko mbiyata manam il faut que daña gandal ko gandanɗane ga affaire koode il faut que ganda en sa andi affaire koode ɗum wawatma wallu pour ganda lekki manam hono no wawi nafir neɗɗo hono en wawi yakkir neɗɗo hono en wawi wallu neɗɗo ko ɗum dal woni ɗum Thierno Amadou konngol cakkitol hol konngol ma faade almuɓe ɓe ganduɗa o ndewoɗa ɗo ko ɓe koolimama ɓe naatude e ma eɓe jokki ɓe goppani e hol wasi e panta e hono ma en almuɓe yaapaɓe ɓe ganduɗa yimɓe ne guitte jawɗele mumen ko gurdanno ene mbaɗa e mumen te tawa deftaki o ponnoɗe ko gonga ko Allah hokkata kono so neɗɗo hokkima mbuɗu mum poɗɗa ko daade darde nde poɗɗa daade ha Allah jaaba walla waasa hol konngol panta goo e almuɓe hooliɓema ina itta buɗi men ina neldumaɓe nder e caggal leydi ɓe noddano ɓe dukani ɓe mbiyani e wonko oñi hen kono holkongol panta e hono ma en ɓe ganduɗa sa foyi minen mbiya min neldimo kalis min jippimo o neldani min lekki amen ko wino ko waɗani nde o sohli min nde emin keɓamo nde min neldimo kalis nde ko boiɗo kala min keɓata haɗa andi yimɓe probléme ko addi probléme o woni ɓe jeeyi yimɓeɓe ɓe jeeyi ha ɓe jakorino affaire ñagulo pour wallude neɗɗo ko affaire o haalis tan ɗum boɗe manam ñagotoɗo o o yeehi ka ha kam ñagotoɗo o haalis tan o acci hakkil o garat ɗon e almuɗo o ne haalis o tan o acci hakkil nden ñagulo yeehi ha tolni ɗon nden ñagulo yakki min ko tahatna mina jaggotira e neɗɗo wona ko haalis wonata e men par ce que min ko relation o ɓuratmi accu hakkil e ko haalis o par ce que aɗa andi neɗɗo manam ɗum ko totatma hay si o tutima kala ko en wawi won en huuɓat mais relation o kanko mbo wuuri an haɗa wuuri ko ɓuuri woni ko ɓuuri won dañde fayida woni an e hoore ma jagga balla neɗɗo o ha kanko o yettuma si o yettima ɗum woni relation ɗum woni ko ɗum ɓuuri won ko tiiɗi ko mais par ce que kala ko neɗɗo tottuma e haalis ɗum ina huuɓat si en huuɓine ma rutto cohlamo an e hoore ma sohlo o arta pour o walluma te a yakki ɗum joni probléme o woni ñagotoɓe ɓe ne dañi probléme mais ɓe garatɓene ɓe ñaago Allah ɗum ne hen woni probléme par ce que haalis fota ɗiɗo e kala par ce que haalis affaire ñaguɗe haalis ko manam haalis dañani hen part kewɗo goto kala e mumen fota mumen haalis ha feewi probléme comme ni ɗo ko mbiyannomami ko émission iɗo o manam hewɓe yimɓe hewɓe e affaire ñaguɗe manam wona ko janggugol wona ko tawa wona haydara manam a yiyat Abou Diop mbo jooɗo mo haala rek manam dara ko Abou Diop haalata ko wayi joni aɗa andi ne nodduɗa kam aɗa andi minema wawno wi mi safrat hémorroïde mi safrat city mi safrat naggam eyyi sa wi kam mi a haati mi safrat mais an aɗa andi mi haalananima ko labde par ce que ɗum goto kala mo en wawi hay caméraman o mbo wawi haal ɗum mina wawi wallu neɗɗo e city simo dañi minen wawi safru balɗe tati mina wawi wallu neɗɗo e diabète simo dañi mboɗa safra ala ɗum goto kala mo en wawi haal mais joni min mi etote pour mi waɗanma pour mi holluma goto kala hono en sécurité lekki kala hono en yehirta duwaw kala hono en yehirta ko ɗum woni ko nafata ko yimɓeɓe mais wona ko jooɗo place goto rek min safat ɗum mi wallat o mi dangam par ce que ɗum foof ko onon ne wonano foti hen wallu yimɓe yaade jeeya so waɗa mbusuji leɗɗe no wawi safrude ko noon kadi ko wawa wadde ko ɗum woni probléme haala kam no weeɓi manam haala kam no weeɓi mais probléme e woni siɗa haala siɗa walla neɗɗo o kalana ɗum ko gandanɗe banggue ɗeɗo watta ɗum o ñagude ɗum ko watta mo en andi no feewi probléme o min ko kalanmami probléme o woni ko pulaar o waasi feew mais citano ko pulaar o walla ko jolf wona arabe nak kon mayen ɓuur laaɓnino kalanatmami ni mayɓe sallallahu jaabi emin jeeyama youtube e banggue jolfe kono pulaar o kadi na waɗi fayida a yeeɓiyankoɓe Piindi TV Allah jarama jarama jetti bandiraɓe hewɓe e ceerno Oumar Sow en Sadibou Sow en Baye Moktar en e bandiraɓe men hewɓe Aboubacar Camara en hewɓe rewɓe ɗo hono ma ni hanki wonno ɗo ko ceerno Hamidou Ndiaye mo dañcari wondude Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo yewta men gande men Baleebe hande wonno koɗo men lawol ɗimo ko ceerno Amadou Sow jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 77 244 mbaɗa 44 goɗɗo mbaɗa 46 77 244 44 46 so tawi ko leydi Gambie 00 220 251 46 59 Gambie 00 220
251 46 59 Samba Diop to kaɓirɗe to wonde e Mansour Sow Thiata tawtede Konno Sow e kalidi Thierno Hawa Abou Samba Diop e yeeso aya ngo ko ɗo katen ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi